Lewru ko balɗe 29. Teddungal meɗen, si woni ndu yiyaama, wonaa be yiya ndu kaawu. On anndi buy e siɓɓe men haalooɓe ka haala ɗo, o nanay no ina hii kamɓe ɓe hoori ɓay ɓe yii ndu. Menen meɗen ñaami ɓay men yi'aari ndu. Ma himo hoori ɓay o yii ndu, min mi hooraa ɓay mi yi'aari ndu. A kaawu. He, Allah lanndaaki ma, yaa yi'u lewru ndun si hooraa. Allah ko lanndi ma, ko yaa woode, korka no waɗɗi ma, lewru ndun yi'ee. En faamondiri moƴƴa? No aywa laamu, si a voti, a votaari, si votaama gañiiɗo o laamoto ɗon laamu ma ka. Hein? Si a ɗaanike haa goɗɗo waɗi coup d'État, itti lanɗo on laamike, ko lanɗo ma ka. Ko lanɗo ma, a suumayee ko non wayi. Si ndu yi'aama, a lanndaaka. Si ɗi yi'a, si ɗi ronka yi'ude. Seedee mum, Allahu tabaaraka wa taala wi, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه." ما معنى المشاهدة في العربية؟ Ka haala Arabu ko on wiyetee mushahada. Mushahada, c'est d'être présent lorsque l'événement se fait. Ko woodeede saanga ko waɗi kon waɗi, ko ɗum wiyetee mushahada. Masalan, si a yehi ka stade, a jooɗike a ndaari ballon, anta mushahidul kura. Hein? Ko woodeede huunde nden waɗa, ko ɗum woni mushahada. Allah wi non, "Faman shahida", ko kala woodaaɗo e mum, korka no waɗɗii ɗum, lewru ndun yi'aama, "falyasumhu", yo hooru ndu. Anndi yimɓe ɓe ɓayno sikkude ko kala bante, Allah ko kanko tagi kala banteyaagal. Si ɗa ƴoƴi ko Allah tagi ƴoyre. Si Allah wi'uno ɗo, kala yi'uɗo ndu yo hooru, bumɓe ɓen hoorayno. "Faman ra'a minkumu shahra, faman ra'a minkumu shahra falyasumhu." Hara ko ɗum Allah wi'uno? Hara Allah wi'uno kala e mon yi'uɗo lewru ndun yo hooru? A, haray no korka fukkike bumɓe ɓen ka. Mi yeetoto on sanakuuɓe men ɓen kadi buy Jaakanke Yette Jallo hoorataano. Sabu honɗum? Ɓe wi'ayno men yi'aari. Hay sa holli mo ndu o ndaari an, o wi'ay, "Hey, ene, ko honto on?" Ɓen arena ɗa cifu kun. On, "Ehe, hakkunde Allah ko ɓaleeri mi sutii ɗon." So o wi'i ko ɓaleeri, ko honɗum waawɗaa? Alaa ko waawɗaa. Ko ɗum waɗi Allah lanndaaki ma yaa yi'u. Allah ko lanndi ma ko yaa woode ndu yi'ee. Si a woodaama ndu yi'aama, hoorugol waɗɗike ma. Jogito ɗum ɗo, wallinaa haala ɓuttinaa. Wallahi, si en woni e heɗagol kala wowluɗo, Shi'a no sonkira feere, Suufi no sonkira feere, Sunna no sonkira feere, en accii ɗon Alqur'aana, en ɗaɓɓitaari Qur'aana e Sunna ko wi'i kon, en yangoto ɗo weemen, wa en wa huɗo ɗatal, arɗo wo diifa seeɗa acca ɗon. Nani Qur'aana? Nanu Qur'aana, "Faman shahida minkumu shahra", ko kala woodaaɗo e mon lewru ndun yi'a, "falyasumhu", yo hooru ndu. Allah wi'aari yaa yi'u ndu si hooraa. Mi tammini ɗo no laaɓi pos, ɓay ko aya Qur'aana ni, sako goɗɗo wi'a hadiis on sellaa. Aren ka sunna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Sumu li ru'yatihi, waftiru li ru'yatihi." O yiɗo kan Nelaaɗo maakaari, "Sumu idha ra'aytumuhu" ka. Sabu ƴoƴuɓe ɓen kala bante ɓe wi'ayno menen men yi'aari ndu taw deemu dula. Ko ɗum waɗi Allah wi'i, "Hoorire sabu ndu yi'aama." Yo ndu yi'e tun lanni. Nelaaɗo maaki, "Hoore si ndu yi'aama." "Sumu idha ru'iya." Ko ɗum woni, "Sumu li ru'yatihi." Hoorire sabu yi'eede mayru, "wa aftiru." Taƴire kadi iidon kadi sabu yi'eede juldaandu. Problème no ɗo? Wallahi, problème ji ko jogiɗen kon fop, ɓitteende, e lurre, e yeddondire, e ngayngu, e konnaagu ko jogiɗen kon fop, ko enen, wonaa do Islam. Ko enen julɓe ɓen créani hoore men problème. Sinaa ɗum Islam on ko très simple. Seengo ley ɗon Allah wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra." Allah ko neweende faalana on, Allah faalanaaka on satteende. Si en créi caɗeele en bukke hoore meɗen, ko bee ɗe teddira en. Hannde ndaare gooto faalaaka oya. Sabu on hadhihi mukhalafat. Mo bee no lundi oya. Mo bee no lundi oya. Jooni noon, si a lundike lan hannde kadi, mi wiyataa hiɗa lundi lan, ko mi wiyata a lundike Allah e Nelaaɗo. A innay ko mi woni Allah e Nelaaɗo. Woopan tun lundoɗaa lan, haray lanni, an on mi haykiima. Hay lundiiɗo Allah e Nelaaɗo hayketaake. Lundiiɗo Allah e Nelaaɗo ko yo nodde. Ko yo gerde fii yo iwu ka lundande, sabu so o maayi e nder lundagol Allah e Nelaaɗo o hayri. "Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wota yiɗan musiɗɗo ma naatugol sa'ir. Daro, fii yo artu. Si ko ya okkor mo arta waɗu ɗum, si ko ya jeeju mo arta waɗ ɗum, si ko ya multu mo waɗ ɗum, si ko ya mantu mo waɗ ɗum, si ko ya jiccano mo e leydi waɗ ɗum, fii yo siɗɗo ma artu ka goonga. Al haqqu dallatul mu'min. Goonga no majjiri gomɗinɗo. Kala ka o tawi goonga on yo ƴettu mo. Wallu siɗɗo ma on o jaɓa goonga. Taw lundo tun Allah e Nelaaɗo, hay ka mo bugoɗaa mo, o luttoyay o halko. Wona fii non si ko an lunda. Si an a wowli, alladhi yukhalifuka, madha fa'alaka? Madha fa'ala bika? La shay'a. Lundiɗo mo waɗama fus. Sabu na woni Allah, na woni Nelaaɗo, na woni diina kan. Kono sabu ɗe lundondire, e ɗe ayrule, e ɗe yeddondire, hande julɓe ɓen ayri, la salama wala kalama. Hande kadi hay hiwrondirgol e ala hiwrondirde, gooto tuggata o e haala, mana kala luutondirɓe ɓen ɗon ɓe ayri, ɓe wonti ennemi farouche. Ko ɗum waɗi, on sikka Islam on no avancude, kono ndaare moƴƴa, yeƴƴite moƴƴa. On taway ko ɓe wiyata kon, ko un pas en avant, trois pas derrière. Hiɗen yaade yeeso teppere, yaaren ɓawre ɓawre teppe tati. Lancuru no ɓeydo tun. Woten jaɓu créangol hoore men problème ka diina men. Qur'aana wi si lewru ndu yiyama hoore. Karamokooɓe ɓen ari e firugol aaya on firooji ɗiɗi. Woɓɓe e karamokooɓe wi, yi'eede mayru ɗo ko si julɓe siɓɓe mooɗon ɓe kafiduɗon ñallal yi'i. No jeyaa e maɓɓe, karamokooɓe maalikiyankooɓe ɓen. Ibnu Abdul Barr, ko riwaaya maɓɓe ni, wonde si tawi julɓe ɓe kafiduɗon ɓen yi'ii lewru ndun, walla shaafi'iyankooɓe ɓen, si tawi julɓe musiɓɓe mooɗon ɓe kafiduɗon ñallal, tenen ka mon ko tenen ka maɓɓe, ɓe yi'ii lewru ndun hoore. Karamokooɓe mazahibuuji goo e ceernooɓe goo ari wi'i, Ibnu Hazmi no e nder riwaaya on, ɓe wi'i habbito yi'eede ka leydi ka jeyaɗaa ɗon. Heɗitoɗaa yeesooɓe ardiiɓe diina kan ɗon ɓen. Ɗum no satti. Jooni si ndu wiyaama, ndu yiyaama Senegaal, te Lagine fof en haldi o e ɗaɓɓiten ndu ka men Lagine ɗo. Problème alaa ɗon, ko bindi yaaruɗen. Si tawi ndu yiyaama Senegaal, en haldi ɓay Senegaal ko leydi kawtal men. Tenen Dakar ko tenen Conakry. 14 heures Dakar ko 14 heures Conakry. A ɓay ɓe yii ndu ko julɓe ko en kawtal hooren. Sonko waɗay. Idan ko enen créé mashakiluuji ɗin e hoore meɗen. Ko enen ɓittinani hoore men, faaɗinani hoore men, sabu won ɗum hay gooto yondinorta oya. Jooni noon yehi haa hay yeesooɓe diina ɓen, ardiiɓe en ɓen, en alaa ɓe jaɓande. Tawi le en fof hiɗen anndi, ta'atu wulatil umur wa a'immatul muslimin ko amrun min al wujubi ka. Ɗoftagol yeesooɓe ɓen, autorité on, ɗofto yeesooɓe diina ɓen, ɗum ko ko waɗɗi en. Ma lam ya'muru bi ma'siyatillahi, fanni ɓe yamiraare e yeddugol Allah. Ko nde tuma yeddeten autorité, ko saanga ɓe yamiri en yeddugol Allah. Ɗon la ta'ata lahum. Sabu Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi ka. Ɗoftagol goɗɗo alaa e nder yeddugol Allah. Ɗum laaɓi pos. Kono ɗon kadi koye hoore needi. No wawa ko ben ma wiyata ɗo sujjan sanamu. Na ya na ɗo sofinaaɓe banto. Ma yennaaɓe. Ko ya wi baaba, "Haza la yanfa wa la yadurru." No Annabi Ibrahima gerduno non. "Haza la yanfa wa la yadurru." Si en rewi ɗum baaba en sujjani ɗum nafata. Cintu ndiyan saƴinaari, weetinaari jemmaare, niɓɓinaari ñalormaare, wifinaari hendu, okkoraari en arsike, tagaari hay leeɓum e men Allah, baaba ko honɗum sujjiranten ɗum? La yanfa. Wala yadurru, si en accii ɗon en sujjanaari ndu sanamuuru, baaba ɗum lorrata en fus. Nani? Yewtiraaɓe par moral, ko wiyetee ko moral. Sensibilisaaɓe, jogoɗaa haqqil kin bil hikma, yewtaaɓe. Na ya darto ɓay ɓe wi'i ya sujjan sanamu, ƴetta weduru. Haray a ɗoftike Allah accugol rewgol goɗɗum, kono a ƴagganii Allah piigol baaba. En faamondiri? Ko needi warrete. Allah wi, "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Ɗoftagol yeesooɓe ɓen fanni ɓe yamiraare e yeddugol Allah, ko fiyaake jeyaaɗo e waɗɗiiɗi. Nataajjab kasiran, en yiyay ka leydi men Lagine ɗo, almaamiiɓe wi'eteeɓe janngo juulee, he, ɓen e amooɓe suwaare ɓen, pooɗa bimbi julde, ɓe fayda e ɓe fotagoy. On faami? Goɗɗo hoora suumaye, o yaafane bakkatuuji makko ɗin, o yurmeende Allah cippo e makko, o rinɗine daande makko nden ga e naatugol yiite, o winde yimɓe daɗooɓe naatugol yiite. Si julda ndu yiyaama tun, wiyaama ndu yiyaama, ɓe na, "Venez, on va organiser une soirée dansante." Nanaki san publicité ji ka Facebook ma ka radio ji, à l'occasion de la fin du mois saint de Ramadan, telle, telle jeunesse de tel, tel endroit en retard organise une soirée dansante. Ko horunoɓe suuma e ɓen waɗi qiyamu layli ɓen ni goy. Kono mi yeto on goɗɗum, kala siñuɗo contrat bonɗo, o firtiray contrat on kadi bone. N'est-ce pas? Kala contrat mo siñaki moƴƴa, o firtoray kadi bone. Kala natirɗo suuma e geddi, o yaltiray ka suuma e yeddugol Allah. Kala amuɗo dernier samedi, yari beere moƴƴa ka sabborɗo suuma e ɗo, waɗi zina moƴƴa, wujji moƴƴa ka sabborɗo suuma e ɗo, fii si suuma e ari waɗata ɗum, on ko hasi kon si juldandu yiyama o hotay kadi ka wonno ton. Fiyonu le contrat est mal signé. Mafhum? Le contrat est mal signé. Kanko e Allah contrat mo ɓe ƴettodi on, c'est mal signé. Puisque o yeddu Allah e lewru ka Allah ɗoftete fii jaɓɓagol lewru ɗoftordu Allah. Sabu ɗum suumay ko lewru ka Allah ɗofte. Ko lewru ka suumay hebilane. Ekkite korka e mayru, ekkite sadaka e mayru, ekkite juulugol e mayru, tuube laɓɓine e mayru aɗo suumay e daraade. Ko ɗum waɗi ka sharia Islam, julɓe ɗiɗo taƴondirɓe. Si woni ha ñande sabbordu suumay heɓi 15, ɓe tuggindiraari ɓe yiɗude, iɓe yiidude, ɓe tuggindiraari, woni sonnaajo e siina mum, woni aaden e ɓengu mum, ma aaden e moodi mum, ma aaden e kawtal mum, ma aaden e gollideteeɗo mum. Si sabbordu suumay heɓi 15, ɓe tuggindiraari, ɓe moƴƴintini, Allahu tabaraka wa taala baaray ɓe. Baaray ɓe, o efasa ɓe ka yurmene makko, suumay e taway ɓe ko tikkanaaɓe, ndu maaya ndu acca ko huɗaaɓe ka Allah tabaraka wa taala. Le 15 sabbordu suumay woni limite, ko bor non non, fin. Joni noon si tawi ko on tuma noon on tigi woni cowtaade e gimi e gami e zina e beere, o wi, "Accu mi wuggo ɗo e suuma yarde." Ina Iblis, patron, attendez, si suuma yari ɗo, min suusata yiide. Haray accu min régila ko ɓe régilta kon ɗo fof. Iblis ay na gasi. Joni suuma e dari ke ɗo gandi min tigi haray miɗo soka. Iza kanat awwalu laylatin min Ramadan, suffidati shayatinu ka. Go suuma e seytanuji ɗin fof yahay en congé, haray ɗi haɓɓa, hiɗi soka. Hiɗi waɗa chaîne je jolokoje. Joni noon ɓe inna Iblis, haray lewru suumay ɗo min susta arde dey ka maɗa. Zina, pas de zina. Jatigiyaji, on tuma sukaɓe ƴettay numéro ji jiwoy koye fof waɗa page noire. Mara ka sera. On faami? Bon, Iblis en na bon, a gasi joni ɗo abbi ma ha juldandu yiye, anani? Yandi ara ɗo abbi ma, mi woɗɗa kadi ɗo ka dambugal ɗo. Ko ɗum waɗi ndu yiyete tun on tigi ɗaɓɓita téléphone nun kun. Bébé, mari, ƴetta kisa. Allo, ça va? Jaka noon suuma e ma yi, yetti Allah ne. Kono ay suwaare on bimbi julde. O yayna e fottay ka pooɗaaru. Ko ɗon mbiyata ɓe pooɗo han Iblisa pooɗa ɓe. Wiya Allah mi hetti, ko min jeyi. Allah wiya ƴettu, miɗo andi ko an jeyi. Ɗum naatira no ga no haaniri. Yaltiray kadi no haanira. Ko ɗum waɗi ɗen haani wattande haqqille ɗum. Joni noon, ko mi wonno wiwde kon nane, ɓe sukaaɓe ɗo e bonde no woodi almamiɓe nanduɓe e maɓɓe. Almamijo wiyeteɗo janngo yo juule. O wiya, "Ah, ɓe wi yo juule janngo." Moodi, min noon hakkunde Allah ɓayndu yiyaka ka men ɗo mi hooray. O wiya, o wi to kanko tigi, o wiya, "Kono noon si mi julno yaari iidi on pellet, liigon ittay lan." O moƴƴintino ha mbimbi mo hoori, o yaha o julna iidi. Ko bandiru sempuruni. Kala ka annduɗon ka sifa o woni dénoncé mo. Haalane Ligue Islamique kon fi makko. Ɗum ko fisku, ko fasiqaku non. Est-ce que goɗɗo no yalta iidi mo hoori? Haramun ala sa'im an yu'ida. No harmani neɗɗo horuɗo iidugol. Kono e hino ɗo no laaɓi pos. He, goo o suusata Allah ɓayi mo hooli kanko Allah ko ɓe siɓɓe. Ko ɗum waɗi o dari, o darti sariya Allah o. Joni noon o wiya mi suusata Allah, mi ñaamata, pellet janngo ko suumay, mi ñaamata. Kono noon mi suusata liigo mbe mi julna, andi o heɓi ɗiɗo reweteɓe. O rewiri Allah horugol, o rewiri liigon honɗum juuloygol. Joni noon o yaha yawmal qiyama, Allah e liigon ko mbo yoɓoyta mo. Dayeri mo yawi Allah, emo yawi liigon. Himo yawi Allah, kaw juuloy ɗon himo hoori. Himo yawi liigon, kaw trompi ɓe ɗon. O julnoyi julɓe ɓen, ko halfinano ko yo wonu yeesojo ɗo wowo faade e yurmede Allah, o ɗo wi hoore makko faade e halkaare. Ɗum haana, si tawi ko a almami, hiɗa andi liigon komandaki ma, randu juulirde ndin. Si tawi liigon yeesoɓe dina ɓen komandaki ma, randu juulirde ndin, tout court. Ɓay pellet, kala juulirde nde liigon fermi lagine, nde fermike ka. Kala nde ɓe udditi, nde udditama ka. Kala imamujo mo ɓe itti o iwi ka. Kala mo ɓe noomi o woni imamu ka. Goɗɗo no wawi wiide ɓe laamaki mo? Wallahi ɓe laami. Si a yahay ɗo Makka, ko kamɓe tu wawma windude. Sa tawoyi Saudi en ɓe ɓen hajju, na ligue leydi ma ndin naɓma, a yetto ɓe on to iwruɗa. Donc ɓe no laamima ceerno, ɓayi ɓe laamima, ɗoftoɓe, ɗoftoɓe fanni ɓe yamirare ma yeddugol Allah. Si ɓe holli wonde lewru ndun yiyama, hoore, hooru. Si ɓe holli julda ndu yiyama, taƴe, taƴu. Ko kamɓe jogii zimam on, kamɓe woni ɗowde, kamɓe jogii lagabal ngal. Ko ɗum ɗo woni e nder aya on, sumu li, yani, "Wa man shahida minkum shahra falyasumhu", e ko Nelaaɗo maaki kon, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Aqulu ma tasma'un, wa astaghfiru.